Ngo fijo ngo nanɗon ɗo jooni ngo yo fijo noddirteengo kankuran. Kankuran ana jeya e tawaaɗe Fuladu, kuuɓuɗe Senegal, Gambi e Guinée Bissau. Mamadou Ba mo Welingara yo neɗɗo fina tawa, dunke taariki kankuran. Omo jaabo hoɗum jaati woni kankuran, hono ɗum fuɗɗiri, ko woni immaaɗe mum. Kankuran eɗen mbaawi wiide tan koko waawata sanngilde. Sanngilde, aɗa anndi so sukaaɓe ɓe nattinaama, so tawi jooni kadili mbaɗaama, sukaaɓe ɓe nattinaama, ma wooda ko sanngili ɗoon. Ɗo sanngili ɗoon, e depuis e nder royaume de Gabou, gila ndeen, saare wiyeteende Kantema, ko ɗoon mawɓe ɓe hawruno, tawi ko ma ɓe mbaɗa eɓɓooje ɗe nganndantaa waawat sanngilde ɗum ɗo ko ɓe mbiyata kamɓe e juuju ko. Sukaaɓe renndinte ɗo, ɗo ɓe koɗata ɗo, ɗen e nder ɗe lebbi 2 haa lebbi 3. Ɗum noon, ma nde sanngilte, ma wooda ko nganndantaa ɗum ko ɗum reenata ɓe. On noon kanko na a yiyat ɗum ko ene ɓorni ko wojji, ene jogii laɓeele mum, jaaseeje mum. Wonaa noon sahaa fof yaltata. O jamaanu mo njaaten noon, ko ɗum wonaa yiyeede. Ɗum noon min paalaa yo iw, yo iw. Sabu nde kanko na fotaani yaada ene tawoya rewɓe. So a ndaari, a ƴeewi e nder royaume de Gabou, debbo won wiyetenooɗo Sona Kinti o, ko oon meeɗi immaade tan darii ene ƴeewa kanko noon, kono ɓe warno mo. Nde o wara noon, jinnaaɓe makko ɓe naamni fiyo ɗum o wara, ɓe wi ko o dartino, o immi omo darto kanko na, ko ɗum waɗi o wara. Ɓen ɗoon kadi jaɓi ɗum, wi so ko ɗum tan, ɗum kam min jaɓi. Ay, bisimilla. Jooni, hoɗum woni kulol maaɗa e kankura janngo e janngo? Ɗo ko min kuli tan, nde wonno sukaaɓe ɓe hannde, e no ɓe dillirta ni, eɓe ummo, eɓe njawa, eɓe tawa yimɓe ɓe e galleeji ɗi, ɗum no adda fitnaaji. Woɓɓe ene gaañe heen. En nani ko waɗi Mbuur ko, en nani ko waɗi Kolda, en nani ko waɗi Sédhiou, en nani ko waɗi e wuro amen ngo ɗo sah Welingara e o sahaa ɗo. E ko ɗum min kuli tan ko yo yahoy haa wiye ɗum yo ñif. Te noon, e ɗum ko e needi tawa. Suka sino anndi ɗiin, o anndat no yahrata e hakkunde mawɓe. O anndat mawɗo ko teddinte, o anndat laamɗo ko teddinte. Kala mawno maaɗa ɗoon kam ene foti teddineede. So Allah jaɓi, minen e laamu ngu ma min kaaldu. Ɓe waawa no ɓe yamiriri men, minen kadi noon, min ƴeewa e yonta gonaaɗo o, no min mbaawata waɗde tawa no yaadi e sarɗuuji laamu ngu. Yelaaɓe e daraniiɓe reenude fina tawa, yo tawaaɗe kankuran ɗe ndeene, teddine, njanngine sukaaɓe hannden ɓe, yalla eɗum heddo e wuurde e ñaaƴireede.